Mais dis donc, hey, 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 viens ici. Y a quoi? Fi Allah, non, accanam, fi Allah. Mi accano ɗum, ka gite maɗa ka bomi ma woni fi Allah. Accanam, fus na fus wa abba. Hey, hey, kan, hey, hey. Ɗa wala bukkorde feƴƴiɗa ni fi Allah. Abba la fi Allah, hey. Kan. Anda ko waɗi. Mi ɓeydinima joni banto. Ka gite maɗa ka boɓi woni fi Allah yani. Ɗari noon ɗalam buɓɓorde. Grand. Kan. Min, non, tawi yan grand. Dari noon ɗalam buɓɓorde. Ka fala yo fala. Mi wima ya accana. Est-ce que mi tewi tan? Mi bantike ma joni sa anni ɗan kan haala. Ko woni waɗi? Layata ta darde ka yata ɗon. Fi Allah accana, fi Allah. Tawi ka julɗo min nima fi Allah. Mi tewta ko mbuɓɓo ma ka. Ara watta nalo ma wi gollan tawi komi julɗo. Ɗani si komi julɗo ma so komi chrétien jo. Yaafo joni, fi Allah. Fi Allah accana, fi Allah. Fi Allah. Faut aller. Si oɗo ma seeti ɗum. Ah, oɗo mi walaaki no sindi, mi walaaki. Ah, mi walaaki no sindi. Onon tan ñande o ñande ko maato, maato. Ɓe ko adda fokkude ko. He, andi Malaaɗo e ɓii groupe goo kadi. Ayi, Malaaɗo. Malaaɗo. Na nene. Ari. En, ko kettiraaɓe yimɓe ɗo kadi? Ine maɓɓe reni dati. Eyo, ko fii adde ɓe kon e suudu an? Ko honɗum addi ɓe ko an ga? Ko baranay ɓe ɗo. Yo mon. Yo mon gongo. Malaaɗo, andi ko ɗum bonnuma? Malaaɗo, sabu groupe ari e andi yanan ɗam Malaaɗo. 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 Ari. Malaaɗo. Ko sabu hakkunde ma e Allah groupe. Hari yeeyi Allah ndiyan nay. Malaaɗo hannde wiyeede ɗum alaa ko ɓe accira Allah Malaaɗo. Bono ɓe Allah ko ɓe timminaani mbuɗɗin ko Malaaɗo. Malaaɗo sase jelde wonɗa yeeyude. Eyo. Mayo sase jelde mi sottade ndiyan ɗan ari. Wondo ko 30 ma 35 mille. E Malaaɗo. E Malaaɗo nene jara. Mi wallinooɗo hakkunde ma e Allah ari, ari. Mi wallinoowo 100 000 francs, 100 000 francs. Hakkunde ma e Allah. Ya, ñande, ñande, 30 mille, 30 mille. A ñaamata? Min ko marché. Ɗatte ɗo. A ñaamata? Amay. A wonotaa ko? Wonoto. A watta ko paɗe? Wattoto. Sabunde alaa? Ene no woodi. Eho. Jooni no fof ko 35 mille o yaltata. Susuuji anndi walta ko. Ah, min ko marché ɗen. Hatta yeeya sase joyi. Ma sase 10. Hatta yeeya ɗum. Min koye ma e Allah Malaaɗo. Malaaɗo yo. Ɗum no foti wawi ko e 35 mille. Malaaɗo yo anndi a ñaama o camion to wata. Yo anndi kilo maaro ko defa. Yo hecci kilo maaro. Yo anndi ko ay kilo e poɗɗi woni gore. Sey min ko chauffeur ba. Ko wara laawol wonde ɓe ñawlata lan ni 500 ma 1000 francs. Yo, jaka kilo ndire ɓen ɗon kadi. Nene. Joni abbi mi landu makko. Sa fokkiti e goɗɗo. La wiide ma a ñawli. Fir ñawli lan tan. Ko jawre. Are mi joga cewni, cewni min kadi are mi joga. E, so ɓe ma ha cuuɗi. Accata e feƴƴa. Ma ɗo cewri yarda. No inne kadi si man sale mi woni ton andal lan. Mi inni. A jaɓotoɗa. Marɗo cewri yarda. Ari, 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 ari. Marɗo cewri yarda. Marɗo cewri yarda. A yeeya ka yeeya. A yeeya ka yeeya. A yeeya ka. Aha, yeeya. Eyo! O groupe makko ɗo hen ɗo ndiyam. Ɓe mara ɓen jawri ko hoore laawol hen ɗo ndiyam. Malaaɗo, Malaaɗo. Si mi maayaali, si Allaahu Laamɗo jaɓi. Ko ko ɓe yeɗi lan ko renndi. Si mi acci o, si mi acci o. Haray ko mi anndi ko fus ko mbiyaa ko. Yaray wa hen, si Allah jaɓi. Malaaɗo. Ça va? Voilà to. Déjà. Mi ɗaɓɓiti. Honɗum holuɗa? Ko honɗum min mi waɗete? Avant tout, moi, je suis ton maître. Ɗan anndi, monsieur, mais na wuli ko toon sina biran tawa. Anndi min kadi hari lan ka jardin ji to. Mi aynike goɗɗum no kosa. J'ai regardé. Effectivement, mi tawi ko an. Ari mala. Mi nani piiji ɗum. E woɗa viola. Ɗa anndi no waɗɗon ɗum? O, mi anndaama. Hewno ka laftaaki. Nenan jaɓaali. Nene ma jaɓaali? An noon ɗa anndi min lan ɗo. Je pouvais écrire une plainte, naɓen hay sika poste police ka. Nenan jaɓata. Nene ma jaɓata. Ñanden kadi en foti, j'ai commencé à te parler, doguɗa, parce que a anndaa lan ha hannde. Min le, auparavant, hari ka l'école, je n'avais pas une élève janngayɗo ɓurma. Tu as la tête tranquille. Miñan ma kadi mi hattike mo ka l'école, parce que na classe goto, mais on non kadi mi alaa mo yiɗi, mi alaa ma yiɗi. Nenan alaa jaɓude gooto amen. Min mi yehi kan mon ton. Ay ado en yiɗude mi yehi kamo. Mais bureau ma, bon, haalaaji ɗi ɗon no wulde ɗin, tawi c'était pas concordant. Jooni non, voilà ce que je veux. Hannde ka wonɗa ɗo, moi tu me plais. Ye. Wela la moƴƴani. Si tawi wontano ella, e an e min ndaaren comment on va s'organiser, e mi wona bureau ma, ɗan faala ma jombude. Nenan jaɓata ɗum, na mi yiya mi yehi ko tawanno. Ɓe jonni lan golle, monsieur, acce mi yaha. Nenan si tawi lan ɗo. Alaa ɗo. Mi yahi. Alaa ɗo. Alaa ɗo. Ɓi bureau makko. Naɓaali mo ka laptaan. Est-ce que réellement o ko kanko e nene makko hara wondi? Je pense pas. Goɗɗo waawata wondude e nene makko jaara. Tawata o heɓay piiji gono ɗo ma problème ji gono toon, surtout en cas de viol, et que cela reste, c'est-à-dire comme si c'était un sujet. Non, mi, je vois pas quelque chose. Deux fois, elle me fuit. Min fotta, mi yewta mo, o dogan. Allo? Lan jooɗi ɗo ka ley mango on ɗo. Lan anndita ma ɗo. Mi wullaama ma koy. Hakkunde ngannda mi wullaama ma. Anndi ɓen ne anndataa mo wonduɗa haa tuma o yehi. Kono honno? On hewtoyi e jam? Ko haa ka ko ɓe naɓa ma ka? Ay, min ni ma kumpay kun ɗon no kelli. Himo kelli few. Sunusi, paykun kun no kelli few. Accu goy. Min o haalana lan. Kono mi ndaare fii mum nani, si Allah jaɓi. Mi nana woɓe jannani. Ɓayde hannde o jiidira ñande fini wiyete mo a putere wona, won accande e tumbo feyta. Imo yoora, toon mo yoora. Bokki ki ɓoyata toon woni e makko. Ɗo ni mi nelaniiɓe min ni warɗo. Koro ɗiɗi marono ɗo, ɓe defa, ɓe ñaama ɗo, hamɓe haara, ɓe yaha. Min o, si ɓe sendale o yummiraaɓe ko paykara ɓernde am waalaaki fewgoy. Hakkunde ngal ara ɓernde am nde waalaaki. Ay, ko ñaamuɗa rewata? Joni lan accude laamu ngun ara ɗo, mi annda woɓe addude ma colonel jo keso. Mi yiida e on ɗo, mi ndaara. Si o walla, o walla o tigi ɗo. Ɗo geraaki few. O debbo no letti koye ɓikkoy haa.